Hettiɓe Jokli Windere, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, min calmini on, min juurima on. En calmini moni kala inde mum e yettode mum. En calmini technicien men Saydou Abouba, gonanɗo en oɗo saaha mo gone e hello men YouTube. Sen kettima ko Baba Maal yimata ɗo henno ko, ko goonga gowɗo o dañde wawa jooɗa dañani. So lekki piindi wonɓe, alay saago boobo yillo. Kono nduɗo lewru octobre ko lewru musndu. Musndu no feewi musidɓe tedduɓe. Wonande ɓesnguji Sénégal naaɓe, jolooɓe e laaɗe ngam yaaɓande leyɗeele Europe. Satti, muusi, faaɗi. En jikko maayi ko heewi ngam yidde ɗaɓɓoyde ngurdam moƴƴam. Haa hannde noon, sukaaɓe njaatirani caggal ngam yidde yaade sabu jooɗaade gollaaki. Hol feere men jooni? Cakken peeje. Woto laaren tan, saha kala sukaaɓe ne piyo e maaje ne njaha. Wona e sago maɓɓe. Aɗi e giƴe en ene mahi. Aɗi e giƴe en ne njogii otooji. Aɗi e giƴe en ne mbaawani koye mumen. Aɗi e giƴe en ne ñaanto. Aɗi e giƴe en ne njogii aana alaa. Teeni kadi ko ɗoon ɓe ndewnoo ɓe njehi. Ɓe ndañi, ɓe ngarti. Ɓe ndañi kayitaaji, ɓe ndesi. Ɓe ndañi galleeji, aɓe nguuri moƴƴam. Anne njiyaa ɗum, mbiyaa ka jahoowo. Njaha fittaandu ma heddo e maaje. Wona a dañaani haalis, a waasi fittaandu maaɗa. Allah tagi en, kono fondaani en. Ngoppen tan laarde suka men ne njahani ma e maaje. Cakken peeje. Ko enen ndesata, ko enen njibinta, kono ko enen cakkanta koye men peeje. Hol peeje ɗe mbatten? Sen njibini sukaaɓe men, nehen ɓe, jannginen ɓe meccal. Suka so dañi meccal, ma waaw gollaade e leydi mum, wooda ko heɓi. Ko wona ɗum ko, en njii société ji hannde e nder meɗen ngari, naaten heen, cooden action ŋaaji men, njeyeɗen heen, mballen sukaaɓe men ɓe njibinten oɗo sahaa mo ngonɗen. Aduna o wonti aduna peeje. Société ji hoɓɓe gonɗi e leyɗeele men pop, ko société ji par action, giwɗi leyɗeele janane, ngari gaane ndema, ene nawa, ene njoɓa en seeɗa ko yonata en. Holno mbatten? Mbannen koye men société ji men, hono no président Gadjel Ka wiiri hannde, gooto e men kala yo mbuuɗu mum ar, mbele mbaawanen koye men. Wona yen mbattan dañen jooni jooni, alaa. Ko ɓesnguuji men arooɓe ɓe, ngitten ɓe e maccungaagu, ngitten ɓoggi e daaɗe, ɓe natta maayde e maaje, ɓe mbaawana koye maɓɓe, ɓe njeye e leyɗeele maɓɓe, musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi noon, tinnoɗen no moƴƴi, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon,